lan. Si on haalnanno ɗum ɗoo, ɓee ɗoo ɓe haalantaano lan ko ɓe woni lan haalande ɗoo kon. Innugol wondema yo mi yahu mi golloya golle ɗe ben an gollaynoo ɗen. Min mi hersiraa ɗum. Kala ko mi tawi ben an hino golla ɓaa tun, kamɓe kadi ɓe amaano haa ɓe waawi gollude ɗum ɗon, mi gollay ɗe. Hara min kadi mi hersa. On tuma tun neene makko inni, awa hari ɗum hino maaɓinimmi ko honno mi haaliranta ma ɗum. Ko ɗum ɗoo ben ma accirnoo lan ɗoo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray hannde kadi en hewtii ɗoo ko Taali e Tindi Pular TV ɗoo. Haray on fow on salminaama. Haray hila weltanoo on moƴƴa. Miɗo yi'ude hiɗon abonaade moƴƴa, hiɗon laykude vidiyooji ɗin moƴƴa, hiɗon komantude. Haray hiɗen salmina ɓee wonɓe winndande en ko komanteerji. Haray en fuɗɗoray ɗon o banndiraawo men wi'eteeɗo ɗoo Hasanatu Sow, wontirɗo ton e leydi Angola, e Faatumata Julde Bari depuis ton e Guinée Bissau, e Malaaɗo Jallo 224 depuis ton e Dalen, e Haamidu Ba Pita Sangare, e Mammadu Ba Bari Sita Kolon depuis ton e Sierra Leone, e Mariama Jaawo. En salminay ɗon kadi o wi'eteeɗo ɗoo Faatumata Juum, wo himo salmina ɗon boora makko wi'etee ɓen Mammadu Jan Juum, e biro makko maaketee ɓen Hasanatu Juum, wontirɓe ton e leydi Gine, e Muttaaru Jallo Labe Poopodara. Salminen ɗon kadi Mammadu Kamara. Salminen ɗon kadi Tigiɗanke Jallo depuis ton e Sierra Leone, jibinannde Maamun Timbo. En salminay ɗon kadi o maaketeeɗo ɗoo Malaaɗo Ba, jeyaaɗo ton e Gambia People, wo himo salmina ɗon Maymuna Bari e Jeynabu Ba e Ummu Ba. Haray on fow on salminaama, on weltanaama. En salminay ɗoo kadi Hajja Mariama Kings New York, Hajja Mariama Jallo Kings New York. Haray kamɓe kadi ɓe weltanaama, ɓe jarnaama moƴƴa ko wonaa seeɗa. Haray on fow on weltanaama, yehen ko taalol. Taali taali, taalaate. Ko non, ngol taalol ɗoo hingol feƴƴunoo e ndee saare wi'eteende ɗoo Buubeere. Buubeere ko saare rimɓe, saare julɓe. E nden saare ɗon ɗon huunde ŋalɗinde, huunde hawniinde feƴƴuno e nden saare ɗon. Nden huunde hakke man ko nde mawni kon, hakke man ko nde ŋalɗinnoo jamaa on kon. Nden nde luttano hinde fillitee e nder duuɓi heewuɗi, ɗum hino fillitee ko saare maɓɓe wi'eteende ɗon Buubeere. Ɗum ɗon ko feƴƴunoo ko hakkunde yimɓe ɗiɗo jommbindirnooɓe. Ɗum ɗon ko homɓe wonnoo ɓen jommbindirnooɓe? Ko hakkunde oo wi'eteeɗo Jamilatu e oo wi'eteeɗo Mammadu Samba Diina. Piiji ɗin fow non ko honto ɗi fuɗɗori? Gila ɓe jommbindiri heɓii duuɓi 30, Alla arsikaali ɓe ɓiɗɗo, ɗum fow hiɓe wondi. Ɓaa wonii e nder ɗin duuɓi ɗon fow hiɓe wondi, ko dewgal maɓɓe, ɓiɗɗo wonaali hakkunde maɓɓe. Ɗum woni ko satti hakkunde oo debbo wi'eteeɗo Jamilatu e oo gorko wi'eteeɗo Mammadu Samba Diina. E nder ɗum non, kala ko Mammadu Samba Diina anndi hino waɗee fii yo debbo ƴettu reedu, o waɗi. Kanko e wakkilaare makko nden fow, kala ko o tindinaa yo o waɗu, si o waɗi, a sikkay ko ɗum ɗon ɓeydata fii wata sonnaajo makko on jibin. Ɓeyngu makko oo wi'eteeɗo kadi Jamilatu, o waɗii ko o waawi kon fow, o waɗii kala ko o anndi. Kono kanko kadi, kala ko o waɗi, wa'a wa si hara o ɓurtay woni kalude fii wata o heɓu ɓiɗɗo. Ɗum ɗon satti e makko moƴƴa, yehi haa tawi jooni, tawi o accii jooni yahugol ƴoogugol, fewndo nde jamaa on yahata ƴoogugol, wonaa ko boyli, wonaa ko caangol. Sabuna si o yehii ton, o yaadii e maɓɓe maa o tawoyii ɓe ton, si o hewtii tun, a yi'ay kisan kamɓe rewɓe ɓen hiɓe kepitindira. Mo kala hino munƴoo oya, ndaara Jamilatu. O yahataa ko unetee ɗon, o yahataa mooragol, goɗɗo artaako makko mooragol, sabunnema sunaare nde o wondi e mun nden, sabu anngal ɓiɗɗo. Si o eɓɓii yahugol mooragol ko goɗɗo, maa yahugol ko ley boɓi fii unoygol, maa ɗum yahugol ko caangol, maa ɗum ko boyli fii ƴoogoygol, wa fewndo nde foppu yahata, a nanay woɓɓe haaɗataa e kepitindirgol tun, maa e munƴondirgol tun, a nanay hiɓe inna, debbo dey si o jommbaama, himo haani jibinde, himo haani heɓude ɓiɓɓe. Kono debbo mo anndantaa hoore maa, hay ngaari nagge hino ɓuri mo nafa. Moodi yo, menen men anndaa ko façon honɗum e rewɓe nii. Ɓe haalay ɗum non haa ɓe ronka, Jamilatu jaabotaako, o faaminkinoto, o nanaali ko ɓe woni haalude kon. Ko non ɗum jokkiri haa tawi jooni kadi saa Jamilatu suusataa yaade haaju, yaada e musiɓɓe makko ɓen, maa wondiiɓe makko ɓen ko saare ton. Si o yahay haaju, ko tuma fow yehi, o immoo o yaha. Kono ɗum kadi daɗataa, o daɗataa. Yehi haa tawi jooni, si haaju yahaama, ko tuma artaa woo si o heɓa feere yahugol kanko kadi. Si ko ƴoogugol, ko tuma fow yehi arti. Ɗum no woni ko caangol maa woni ƴoogoygol e woyndu, maa si ko wuppugol, maa si ko unugol, fow, maa si ko teenoygol leɗɗe, ko tuma fow yehi haa arti, si Jamilatu heɓa feere yahugol kanko kadi. Mammadu Samba Diina, soriraaɓe makko ɓen fow, o ɗaɓɓitoyii ɓe, o lanndoyike ɓe feere. Kala ko Mammadu Samba Diina heɓi, woni ko ngesa moƴƴiri mo, woni ko ko nder hoggo moƴƴiri mo, woni ko ko o okkaa, kala ko o heɓi, o immoto o ƴetta kon ko o heɓi ɗon, o naɓa fii ɗaɓɓangol Jamilatu lekki, kono ɗum haɗaali, o heɓaali lekki few. Kala nde o arti, o ƴetti kin lekki ki karamokooɓe ɓen inni yo ƴettu o jonna Jamilatu o yara maa ɗum o looto. Si o jonnii ɗum Jamilatu, Jamilatu gollitirii no wi'iraa non, a sikkay ko ɗum ɗon ɓurti haɗude yo Jamilatu heɓu ɓiɗɗo. Ko non o jokkiri haa o haaɓi, o sicci, o ronki. On tuma kamɓe ɗiɗo fow ɓe fotti wondema yo ɓe muñño jooni, wata ɓe tampintino. Sabuna gila ɓe jombindiri, hiɓe ɗaɓɓude lekki, yehi haa Samba Diina heɓi jooni duuɓi 65. Jamilatu kanko o heɓi duuɓi 55. Ɓe inni jooni ɓaa tun yehi haa ɓe fewndike fewndo ɗo'o ɓiɗɗo, ko wi'etee ɓiɗɗo kon, ɓe waawataa heɓude ɗum. Jooni ko yo ɓe muñño ɓuri ɓe moƴƴande. Kono non ɓaa hiɗen anndi neɗɗo feccere maa nden ko an jeyi, kono ndeya feccere kadi ko musiɓɓe maa ɓen jeyi. Ɗum haɗaali musiɓɓe ɓen, ɓe fooli ɓe kadi, ɓe inni waton muñño, waton taƴo. Kala ko annduɗen en waɗay, wonaa fii yehii haa hewtii fewndo ɗoo. Tawi ko nder musidal nder ton, hiɓe anndi ɗon nokku ko karamokoojo woni, karamokoojo joomiraaɗo ganndal, joomiraaɗo faamu, annduɗo lekki ɓale, annduɗo piiji wirniiɗi goo. On karamokoojo ɗon non, himo tindiraa, himo anndi, himo mari ganndal. Kala ko karamokooɓe hedditiiɓe ɓen fow ko ɓe ronki kon, kanko si yehii haa o immanike huunde, o reway reweteeɗe ɗen fow haa nden huunde ɗon nde heɓoo. O meeɗaa immanaade huunde, nden huunde ɗon o faɗi nde. On tuma musidal ngal humpitii fii on, ɓe immii, ɓe ari ɓe haalani Mammadu Samba Diina e ɓeyngu makko o wi'eteeɗo Jamilatu. Tawi non on karamokoojo ɗon ko honno o wi'etee? Ko Duumii Heɓi. Ko sabu honɗum waɗi haa ɓe jammi mo Duumii Heɓi? Ko sabuna si o immanike huunde, si o duumanike nde tun, ko e nder balɗe, haray o heɓii nden huunde ɗon. Ɓe ari ɓe inni, hey ko onon, yehee kadi ndaaroyon oo karamokoojo wi'eteeɗo ɗoo Duumii Heɓi. Sabuna on ɗon kadi himo tindiraa, himo anndiraa ganndal. Si on immike ɗoo, o yehii on tawoyii mo, si o toranike on tun, si hawrii oo sonnaajo maa wi'eteeɗo ɗoo Jamilatu ko sonnaajo, ko debbo tigi tigi, wonaa gorko, Alla arsikay on ɓiɗɗo. Ko tentinangol on hakke man ko oo karamokoojo wi'eteeɗo ɗoo Duumii Heɓi ko o mari ganndal kon. On tuma Jamilatu e Mammadu Samba Diina ɓe inni, awa men nani, men jaɓi, hari men taƴike non. Kono jooni kadi men yahay men ndaara oo karamokoojo wi'eteeɗo Duumii Heɓi. On tuma Jamilatu jaabi, inni, min kay hari mi ronkiino, hari mi aamiino yahugol ɗaɓɓugol lekki fii heɓugol ɓiɗɗo. On tuma musidal ngal jeeji ɗon Jamilatu, jeeji mo, yewtidi e makko. Haa o inni, awa min jaɓi. Yo on tigi yahu tun kadi ndaara, ɓaa on foolii lan, yo mi yahu mi ndaara min kadi si tawii ko wi'uɗon kon woniray non. Min non mi tanƴinaaki. On tuma Mammadu Samba Diina e Jamilatu ɓe immii ɓe yehi ka oo karamokoojo wi'eteeɗo Duumii Heɓi. Ɓe hewti ɓe hewrondiri e karamoko Duumii Heɓi. On tuma ɓaa Mammadu Samba Diina hewti hunii laawol, inni karamoko'en, ko ka haaka mon ɗoo men ari dey, meɗen ɗaɓɓa lekki, men tindina fii mon. Men yeetaama wondema hiɗon okka ganndal e feere e piiji buy. Min non ko woni koyɗe an ɗoo, ko woni sabu koyɗe an haako mon ɗoo, ko sabu miɗo heɓi sonnaajo, miɗo jombindirnoo e makko gila ko o wonnoo paykun, gila ko mi wonnoo suka. Gila ɗun non heɓi duuɓi 30, kanko hannde ko o fewndii ɗoo, himo naɓida duuɓi 55, min hilan naɓa duuɓi 65. Gila men jombindiri, mi meeɗaa yaade dulaa woɗɗuɗo, mi woni ton balɗe tati jokkondirɗe. O meeɗaa yaade dulaa woɗɗuɗo, o woni ton balɗe ɗiɗi jokkondirɗe. Miɗen wondi nokku ngootu. Kono Alla arsikaali min ɓiɗɗo, min jindii haa min ronki, min ɗaɓɓii lekki haa min ronki. Kono saa'i nde min heɓi lekki woo, min tanƴinii kii ɗoo nafay. Si min addii ki lekki ɗon, a sikkay ko ɗun ɗon ɓuri kalude, ko ɗun ɗon ɓuri haɗude jiidi makko ndin. Ko e nder mun min tintinaa fii mun, min inni yo min aru, sabu na hari min taƴike non. Ɓe inni yo min aru ɗoo, hino gasa si tawii en faamondiri, on wallay min. Ko ɗun non wonnoo sabu koyɗe amen ko mon ɗoo. On tuma karamokoojo on inni, awa ko saɗi mon ko tooli, on iwii ka mon, on arii ka mon. Si Alla jaɓi, en faamondiray, kono miɗo faalaa yo on seeno yaasi haa mi nodda on. Tawi Mammadu Samba Diina e Jamilatu ko ka nder suudu karamokoojo on ɓe naatunoo. Karamokoojo on wi'i, oo karamokoojo wi'eteeɗo Duumi heɓi, o inni ɓe yo ɓe yaltu ko yaasi, ɓe tooloo ton, haa nde ɓe nani innde maɓɓe woo hino noddee. On tuma Jamilatu e Mammadu Samba Diina ɓe yalti, ɓe jooɗii ko yaasi ka diwre. Ɓe yalti, ɓe jooɗii ɗon, ɓe jooɗii ɗon haa ɓooyi juuti, haa Mammadu Samba Diina e Jamilatu ɓe sikki karamoko Duumi heɓi yejjutu ɓe. E nder ko ɓe miijotoo ɗon, on tuma tun karamoko Duumi heɓi noddi Mammadu Samba Diina, inni yo naatu. On tuma ɓaa Mammadu Samba Diina naati, karamoko Duumi heɓi wi'i, Mammadu Samba, mi ndaarii ko mi ndaarata kon, mi yi'ii ko Alla hollata lan kon. Min non ko mi yi'i oo sonnaajo maa ɗoo, ko ɓiɗɗo gooto woni ko Alla ñaawani mo hakkunde mo'on. E hoore ɗun kadi ko ɓiɗɗo gorko wonta. Kono non ko mi yi'i kon, aa, hino hawnii dey, hino hulɓinii. Sabu na on ɓiɗɗo maa gorko ɗon, on luutondiray. On tuma Mammadu Samba Diina inni, e ko honɗun woni ɗun? Men luutondiray? Ko honɗun e noone luutondire? On tuma karamoko Duumi heɓi wi'i, ñande o jibinte, nden ñande a feƴƴinay. Nde o ara aduna, haray hiɗa feƴƴinde, on tawtindirtaa aduna. On tuma Mammadu Samba Diina inni, aa, min ɗun ɗon wonaa ella e an, hino jarani lan. On tuma tun karamoko Duumi heɓi inni, haa, Mammadu, a ndartii ɗun moƴƴa? Samba Diina inni, hii, mi ndarti. Min ko mi faalaa ko accugol lonto an ɓaawo an. Ko ɗun tun mi faalaa. Sabu na si wonaa ɗun, haray hay e huunde mi heɓaali ko hoore leydi ɗoo haray. Kono si tawii Alla arsikii lan ɓiɗɗo, ɓaawo o jibinte haa mi yi'a mo, mi toɓa mo yiitere, musiɓɓe an ɓen toɓa mo yiitere, yimɓe saare amen nden fow toɓa mo yiitere, sonnaajo an on toɓa mo yiitere, min haray ɓernde an nden ɓuuɓii, ɓernde an nden waalike. Si mi maayii, mi waaloto e hoore ɓernde ɓuuɓunde jip. On tuma karamoko Duumi heɓi wi'i, awa jooni moƴƴi, ko ɗun non tun maapinnoo lan seeɗa e fee maa on. Kono haray jooni ko honɗun wonɗen waɗde? Immo hootaa an e sonnaajo maa on. Janngo bimbi suulika subaka nde yiitere no laaɓa, hara a yaltii ka maa. Haray non nde iwaa ton, wata ittu kooƴe. On tuma Mammadu Samba Diina inni awa. Mammadu Samba Diina immii kanko e sonnaajo makko on Jamilatu, ɓe hooti ka maɓɓe. Ɓaa ɓe immike ɓe hooti, yehi haa jemma, Mammadu Samba Diina haalani Jamilatu wondema janngo ko kanko tun haani yahugol ko karamoko Duumi heɓi bimbi subaka. Nde yiitere hino laaɓa, hara o hewtoyi, wata o ittu kooƴe si o yaha. Jamilatu inni awa, si mi attike on finude, mi findinay on. Si on attike on fini, to on haɓɓito on findinay lan. Haray seene, awa. Ɓaa yehi haa ko subaka, donto joggi aranal. Mammadu Samba Diina immi, salligi, yooɓori salligi, hino fokkiti ko karamoko Duumi heɓi. Ko yiitere laaɓata, tawi Mammadu Samba Diina o hewtoyi ko karamoko Duumi heɓi. Ɓaa Mammadu Samba Diina hewti, hunii laawol, karamoko Duumi heɓi inni, a hewti Mammadu Samba Diina? Mammadu Samba Diina inni, hii, mi hewti. Inni awa, a jaaraama. On tuma karamoko Duumi heɓi inni jooni, golle ɗen mi gollii ɗe jemma. Mi waɗii du'aa ko mi haani waɗude kon. Tawi o windii nasi kin, o waɗii ki e horde. On tuma karamoko Duumi heɓi fuɗɗii tindingol Mammadu Samba Diina ko honno nasi kin ƴettirtee. O wi'i Mammadu Samba, a yi'ii kii nasi ɗoo, ki yiɗaa ko saltidi, ki yiɗaa ko tuuni, ki yiɗaa ko ñiddi. No ki woniri ɗoo nii ko horde, ƴettir ki nii yahaa. Joƴƴinoyaa ki joƴƴinande feewunde, joƴƴinande labaande. Si tawii hiɗa marinoo ton calambal, leggal calambal, naɓu horde nden joƴƴinaa ɗon. Wa fendoowo kosan. Haray non en laɓɓinay ɗoo ko honɗun woni calambal. Calambal yer, enen ɓe anndaa ɓen ko honɗun woni aadahoy goo ɓaawo ɗoo seeɗa e piiji goo feƴƴunooɗi, ko leggal marungal calɗi tati, hara fendayɓe kosan ɓen ɓe joƴƴinay ɗon horde nden nde jooɗoo. Hino woodi calambe goo ko moƴƴinteeɗe, lesee haa moƴƴa, darnee. Hino woodi calambe goo kadi ko moƴƴinteeɗe, leɗɗe tati darnee haa feewa, ɗe ɓoylee dow, fewndo ko ɗe woni ɗon bagge ɗe moƴƴinee, ɗe haɓɓee. Leɗɗe goo haray ko non ɗe wayi, hiɗe mari calɗe tati bakondirɗi, ko ɗun wi'etee calambal. Jooni non karamoko Duumi heɓi ƴetti nasi kin jonni Mammadu Sammba Diina. Inni si a hewti, joƴƴinir kii nasi ɗoo no joƴƴinirta kosan fendeteeɗan e calambal. Ñannde woo ñannde, ñeɗaa ɗon an tigi e hoore maa, defanaa sonnaajo maa on Jamilatu latu, ko kii nasi ɗoo non defirta latuuri ndin. Si a defii latuuri ndin haa gasii, a waɗay kosan ko latuuri, ƴettaa seeɗa, okkoraa Jamilatu o ñaama. Ƴettaa latuuri heddiindi ndin, yaltaa, naɓaa ndi haa yi'aa ngeruhun fowturkun. Eno woodi façon ngeruhoy goo kadi, wonay koy ko men ɓaawo ɗoo nun. Haa jooni hino heddii. Tawa koy ngeruhoy ɗon, ko ngeruhoy fowtorkoy. Takko koy ngeruhoy ɗon, a taway ɗon loonde kadi. Si ko lekki woni ɗon, lekki njani seeɗa, si ki mari calambe, ɓe joƴƴina ɗon loonde nden. Si wonaa ɗum, ɓe ɗaɓɓa leggal kadi marngal calambal, ɓe joƴƴina ɗon loonde nden. Maa leggal marngal cate tawa cate ɗe waaway tambaade loonde. O inni yaha haa hewta e o sifa on nokku ɗon, joƴƴina horde latu nden. Latuuri ndin ko e horde rottetee. Kosan ɗan kadi ko e horde waɗetee. Si a yehi, joƴƴinaa ɗon latuuri ndin, joƴƴinaa ɗon kosan ɗan. Addoraa ɗon ndiyan yareteeɗan kadi. Addoraa kadi ndiyan soodeteeɗan. Si a joƴƴinii ɗon, immoɗaa hootaa. Aruɗo woo, so o yi'ii ɗum ɗon, o yi'ii ndiyan soodeteeɗan e ndiyan yareteeɗan, o annday kisan ɗum ɗoo ko e nokku fowtorde addaa. Ndiyan yareteeɗan hino woodi, ñaametee hino woodi, soodeteeɗan hino woodi. Ɓe annday ɗum ɗon ko kala koɗo arɗo ɗon jeyi ɗum ɗon. Ɓe ñaamay latuuri ndin, ɓe soodoo soodeteeɗan ɗan, ɓe yara ndiyan yareteeɗan ɗan, ɓe du'ano ma. Haray non ñannde naɓuɗaa latuuri ndin, a accay haa wa janngo mum yehitanaa. Si a yehi, a taway ɓe ñaami, ɓe yari, ɓe soodike. A ƴettay ɗan ndiyan ɗan ɓe soodii ɗon, ɓa hibbataa ɗan. A ƴettay ɗan ndiyan ɗon, artaa, ñeɗaa seeɗa e nasi kin ga, hawtindiraa e ɗan ndiyan cooɗan ɗon, tuppaa ɗon ndiyan laaɓuɗan seeɗa, lootoɗaa, lootoraa ɗan ndiyan ɗon. Ƴettaa ɗon kadi, waɗiranaa non sonnaajo maa on, o lootoo ɗan ndiyan ɗon. Si Alla jaɓi, a yi'ay kisan, a hettay kisan résultat. On tuma Mammadu Sammba Diina inni, awa karamoko en, mi nani, mi jaɓi. Mammadu Sammba Diina ari waɗiri no karamokoojo on wi'iri non. Faljaali, yejjitaali. Mammadu Sammba Diina ari defiri latuuri ndin nasi kin, ñeɗi ndiyan soodeteeɗan, ñeɗi ndiyan yareteeɗan, ƴetti kosan ɗan waɗi e horde, naɓi e ɗate cele e takko ngeruhun fowtorkun, joƴƴini horde latu nden, joƴƴini horde kosan nden, joƴƴini ndiyan ɗan, joƴƴini cooɗan ɗan. O acciti ɗon, o hucciti, o yeƴƴitaaki, o hooti ka makko. Yehi haa jemmini, yehi haa weeti, gite laaɓi. On tuma Mammadu Sammba Diina dawi, dawi yahangol horde nden e cooɗan ɗan ka woni ɗon, e ko yaran ɗan wonnoo ɗon, e horde kosan nden. Ndaara si tawii ñaamaama no wi'iraano. On tuma ɓaa Mammadu Sammba Diina ari haa yi'i ngeruhun fowtorkun kun, haynii ɗon miranhoy koy fow hino jooɗii. O hewti, kun kala hino ombiranoo no ombiranoo. O udditi ko latuuri ndin wonnoo ɗon, o tawi latuuri ndin ñaamaama. O udditi ko kosan ɗan wonnoo ɗon, o tawi kosan ɗan maafiraama latuuri ndin. O ndaari ndiyan yareteeɗan ɗan, o tawi ɗan yaraama. O ndaari cooɗan ɗan, o tawi cooɗan ɗan sooɗaama, kono ɗan hibbaaka, hiɗan jooɗii ka ɗon jooɗii. On tuma tun o miijitii, o annditi no karamoko Duumi heɓi wi'iri mo non. O ndaari o tawi pellet fow yaarii no karamoko on wi'irnoo non. Hay e huunde mankaali. On tuma o ƴetti miranhoy koy fow o tumbindiri, o hooti ka makko. Ɓaawo hewtitii ka makko, o waɗiri no karamokoojo wi'irnoo non, o ƴetti cooɗan ɗan, o hawtindiri e ndiyan laaɓuɗan seeɗa, o hawtindiri e nasi kin seeɗa, o jillindiri, o senndi ɗan e hakkunde, o ƴetti ɗama, o mari. Ɓaa yehi haa jemmini, o ƴetti ɗama, o yehi o lootoyi. Ɓaawo arti, o ƴetti ɗama, o inni yo sonnaajo makko on looto ɗan ɗon kañun kadi. Haa kamɓe ɗiɗo fow ɓe waɗi kon ko karamokoojo on yamirnoo ɓe ɗon, ɓe wonti ɗon e nder balɗe. Tun Jamilatu ɓanndu makko ndun fuɗɗii wulde, o fuɗɗii giileede, o fuɗɗii kisan nawnude. On tuma o haalani Sammba Diina, o inni, "Ndaaro, e ɗee balɗe ɗoo fow, ɓanndu an ndun hino muusa, ɓanndu an ndun hino ronki, hoore an nden hino muusa. Mi anndaa ko honɗun e nawnaare nanngi lan. Gila ko jonunoɗon lan kiya nasi yo mi looto, mi hettaali ɓanndu an ndun. Mi anndaa ko honɗun." On tuma Mammadu Sammba Diina fuɗɗii sikkitaade nasi karamokoojo on. Menen men inna yo moƴƴinan men nasi fii ɓiɗɗo, o moƴƴinana men nasi fii nawnaare. A mi anndaa ko honɗun woni ɗun ɗoo. Woni ɗon seeɗa, woni ɗon balɗe, woni ɗon jonte ɗiɗi, hay timmaali lewru, sakko timma lebbi. Jamilatu firti boobo gorko. Ɗum non ŋalɗini Mammadu Samba Diina, ŋalɗini Jamilatu, ŋalɗini saare maɓɓe nden fow. Ɓe inni, "E, honno ɗum ɗo waawata wonirde?" Yimɓe saare nden ɓen fow, kala nanɗo wondema Jamilatu firtike boobo gorko, ŋalɗina on tigi. Ɓe inna mo humpa o boobo ɗo ko honno wa'i. Debbo mo sowaaki lebbi yo firto, ɗum ɗon hino ŋalɗini saare nden fow. Jamaa on ara ndaara, tawa pellet ko goonga. Arɗo ndaari o wi'ina, "E, subhanallahi, Allahu akbar. Ɗum ɗo ko golle Allah ni. Ɗum ɗo ko ŋalaw." Awa, wata yejjutuno wondema karamoko duumi heɓi innuno wondema boobo on e mawɗo gorko on ɓe tawtindirta. Jooni, dennaboo on ko ñande yonti, dennaboo on wonata. Bimbi ñande boobo on firta, hoore muusi Mammadu Samba Diina. Bimmiti nden ñande, reedu ndun muusi. Ko heɓata balɗe tati, tawi mawɗo gorko on feƴƴini, ɗum woni Mammadu Samba Diina. O feƴƴini, o innaali boobo makko on. O haalanaali hay e gooto kadi ko honno o faalaa maakirde ɓiɗɗo makko on. Ɓaa yehi haa yonti, jamaa on fow mooɓondiri, fow tumbondiri. Ɓe inni, "E, awa ɗo jooni hiɗen haani innude boobo on. Ben makko feƴƴini, en anndaa ko honno maakirten boobo on. Neene makko, si wonaa landoɗen neene makko kadi, ko honno o faaliranoo maakirde boobo makko on, maa ko honɗum e innde moodi makko accunoo wondema yo boobo makko on innire." Ɓe ari ɓe landii neene boobo on. Neene boobo on inni kañum o haalanaaka ko honno boobo on haanaa innireede. Yo ɓe ndaaru tun ko honno ɓe waawata waɗirde haa ɓe waawa innude boobo on innde nde anndantaa hoore maa, nde holliray wondema ko ŋalaw e kaawee e golle Allah woni sabu oo boobo ɗoo. On tuma mokoba ɓen fow tumbondiri. Ɓe inni ɗoo jooni ko honno maakirten boobo on, honno innirten boobo on? Ɓe jooɗii ɓe tumbondiri, mo kala addi feere. Woɓɓe inni, "Innen mo ŋalaw." Woɓɓe wi'i, "Innen mo golle Allah." Woɓɓe wi'i, "Innen mo Allah jeyi." Woɓɓe wi'i, "Innen mo lutti baaba." Ko non ɓe yewtiri haa ɓe haldi jooni yo ɓe innu boobo on Allah jeyi. Ɓe haldi ɓe fotti ɓe inni boobo on Allah jeyi jooni. Boobo on maaka Allah jeyi. On tuma ɓe wondi ɗon, ɓe wondi ɗon. Allah jeyi e neene makko Jamilatu ɓe wondi ɗon. Arɗo hiwragol Jamilatu wo landoo honto Allah jeyi woni. Ko non ɓe wondiri ɗon. Allah jeyi hino ƴoƴa tun, hino mawna. Neene makko wondi e makko ɗon. Ɓaa yehi haa neene makko taari keengu, yehi haa ƴawi, tawi mawɓe worɓe buy ko nder saare ton hino ara fii maɓɓe. Kono arɗo fii Jamilatu wo, Jamilatu inna hino habbii taw seeɗa haa fowtoo. Ko non Jamilatu e Allah jeyi ɓiɗɗo makko on ɓe wondiri ɗon. Ɓe wondiri ɗon haa Allah jeyi heɓi duuɓi 3. Tawi Allah jeyi sattii jooni, o wattii yaade fijugol, o wattii waawde haalugol, o wattii jokkondirde e paykoy goreehoy makko koy. Ko non ɓe wondiri haa Allah jeyi heɓi duuɓi 7, tawi o wonii jooni suka. O wattii yaade leɗɗe, o wattii yaade ƴoogoygol, o wattii yaade wuppanoygol hoore makko, o wattii wallitaade neene makko e golle hoy goo. Ko on tuma mawɗo gorko iwi ton e saare goo ɓattondirnde e saare ko Jamilatu jombaa ɗon. O ari o inni himo faalaa Jamilatu dewgal sunna e farilla. Tawi nden saare ɗon kadi ko saare rimɓe, saare marnde cosaaneeji, aadaaji fotuɗi. Ɓe yejjitaali aadaaji maɓɓe e iwdi maɓɓe e ndimankaaku maɓɓe. Ko saare marnde diina kadi, heewnde karamokooɓe diina, hulayɓe Allah, janngayɓe janna. Nden saare ɗon hinde innee Barkeere. On tuma ɓaa mawɗo gorko on immike ari haa tawi Jamilatu. O inni Jamilatu, "Min dey, ko sabu maa itti lan ko saare amen Barkeere addi lan haa ɗoo. Ko mi ari non fii mun ko fii maa, hilan faala maa jombude dewgal sunna e farilla. Min non, mi ɓooyii ma yi'ude, mi ɓooyii wattunorde yili e maa. Ko sabu honɗun non waɗi haa mi ɓooyi wattunorde yili e maa? Mi ndaarii mi tawi hari an e oo moodi maa feƴƴinɗo Samba Diina, hari hiɗo wondi wondigal labaangal, wondigal fotungal. Mi yiɗi on, mi weltori on moƴƴa. Mi yelii Alla heɓugol sonnaajo wawɗo wa ma'a. Sabuna gila neeɓii miɗo wi'a, kala jombuɗo ma, haray on tigi arsikaama e sonnaajo dimo, e sonnaajo moƴƴo. Haray ɓaawo ɗun ɗon non ɓaa Alla waɗi a wondi e moodi maa Samba Diina haa o feƴƴini, a waɗii ko haani waɗde kon fow hakkunde mon. Haray dey miɗo faala maa jombude dewgal sunna e farilla. Sabuna hiɗa welammi, hila yiɗu maa." On tuma Jamilatu ndaari mo, ɓantii ɓe fondi. Inni, "Awa, yimɓe buy haalii fii an, sifa no haalirɗaa ɗoo nii fii an. Kono alaa jooni ko mi waawi haalude. Ɓaawo nde immiɗaa Barkeere haa hewtaa ko amen ɗoo, Min kadi mi waɗay sabu ɗun ɗon, mi jaɓana ma, mi jaɓa dewgal hakkunde men. On tuma Jamilatu wi'i, jooni haray hiɗe waawi waɗirde ɗoo ni. Yahu yewtidaa e kaawiraaɓe an ɓen, e kotiraaɓe an ɓen, e neene an, sabu na ben an feƴƴini. Ko ɓen ɗoo waawata yewtude jooni, ndaaren ko honno dewgal ngal humirtee. On tuma o fuɗɗii jinndude, yaha ko kaawiraaɓe makko ɓen, yaha ko kotiraaɓe makko ɓen, o yehi kadi ko neene makko. Ɓe yewti haa ɓe fotti. Ɓe inni si tawii wonirii nii, menen hari dey Jamilatu aaninii men seeɗa. Gila ko moodi makko feƴƴini, kala arɗo wi'i hino faalaa mo, o inna himo faalaa fowtaade taw seeɗa. Ɓaawo non an a arii, o wi'i himo faalaa, haray ɗoo alaa woo ko waawɗen waɗugol si wonaa hittingol fii mun. On mawɗo gorko ɗon non ari himo jogitii sonnaaɓe ɗiɗo. Ɓaawo nde o arde wi'a himo faalaa jombude Jamilatu, Jamilatu haray si yehii, ko sonnaajo tammo wonta. On tuma o haalani Jamilatu, o inni wondema himo jogitii dey rewɓe ɗiɗo. Ɓe rewɓe ɗiɗo fow, hiɓe mari sukaaɓe kadi, ɓe jibinii fayɓe buy. Ɓe haldi ɓe fotti dewgal ngal huma hakkunde maɓɓe. Jamilatu immii yehi Barkeere ko moodi makko ɗimmo on. Ɓaa Alla waɗii moodi makko oya feƴƴiniino. Jamilatu ko o yahaynoo ton non, o yaaduno e ɓiɗɗo makko on Alla Jeyi. Hiɗon anndi wato yejjutu e wi'i Alla Jeyi ko noone no o jibiniraa non ŋalɗini jamaa on haa waɗi ɓe suɓii inɗe buy, haa ɓe sakkitii suɓaade innde wi'eteende nden Alla Jeyi. Debbo on o yaaduno e Alla Jeyi ko dewgal makko ɗimmal. Ɓaa Jamilatu yaadi e Alla Jeyi ton, ɓe wondi ton, ɓe wondi ton e nder duuɓi. Alla Jeyi anndaa hay e gooto baaba si wonaa on jombituɗo ɗon Jamilatu, sabuna ko o dañaa tun hettaali yontere tawi ben makko feƴƴini. O meeɗaa yiide ben makko, yi'a maanditoo. Ko gila ɗoo non ellaaji ɗin sonjaa on, anndeeji ɗin fuɗɗii. Tawi Alla Jeyi si o yaltii fijugol, fijida e ɓee ɓe o sikki ko baaba gootooɓe makko ko yaasi, si ɓe fijii haa nokku, ɓe inna Alla Jeyi, a waawataa waɗde ko min waɗata kon fow. An kadi yahu ndaaraa, ɗaɓɓitoyaa ko honɗun ben maa waɗaynoo, waɗaa ko ben maa wonnoo waɗde kon. Ɗon menen kadi si mi yehii, mi waawataa ma ñemmbintinde fow. Kono ko mi woni waɗde ɗoo kon, a waawataa waɗde ɗun ɗoo fow e nder fijundaaru maɓɓe ndun. E hoore ɗun, Alla Jeyi kanko himo jogitii wondema ko kanko e ɓen ɗon hawti baaba. Kono saa'i nde o ari fijudugol e maɓɓe woo, ɓe wi'a, yahu waɗaa golle ɗe ben maa wonnoo waɗde ɗen, accidaa men e ko ben amen woni waɗde kon. Jooni saa'i nde paykoy koy wi'i ɗun woo, ɗun ŋalɗina mo moƴƴa. Saa'iije goo si paykoy koy haalii ɗun, o haɓida e ko o waawi haɓudude koy. Njanoy koy ara piya mo, o wulla o hoota ko suudu, o yeetoo neene makko. Si o wulli o arti, neene makko Jamilatu inna, e Alla Jeyi ko honɗun waɗi? Ko honɗun wullataa? Alla Jeyi inna, ohoye neene hay fus, hay fuy, mi alaa wullude hay fuy. Neene makko inna, ohoye, araa ɗoo hiɗa wullude, mi lanndo maa inna a alaa wullude. Haalanan ko honɗun waɗi? Neene makko etoto haa ronka fii yo Alla Jeyi haalan mo ko honɗun waɗi. Alla Jeyi innanaa hay huunde. Neene makko sakkitoo wi'ugol, jooni yaw lootoyoɗaa, ara. Ndaar no tuunirɗaa, a sembaaki, a lootaaki. Dogu tinna araa soƴƴen. On tuma Alla Jeyi yaha ƴoogoya ndiyan ɗan, ara yaha lootoyoo, ara. Nden ñande, ɓaa Alla Jeyi artii ɓe jooɗii, ɓe soƴƴi, yehi haa fanaa juulaa hakkunde ɗon e alansaraa on. Alansaraa heewi, nangen fokkiti yoroygol. On tuma woni, neene, miɗo yaade mi fijoya ɗaa min e baaba gootooɓe an ɓen. Neene makko inni, a dogu fow, jooni non wata artu ɗoo hiɗa wulla. Wata ɗaɓɓitoy hay gooto nani. O inni awa. On tuma o yehi o tawoyi ɓe ko ley mangooje, hiɓe fija. E nder ko ɓe fijata kon kadi, tun paykun goo kadi wi'i, ene Alla Jeyi, an a nanataa haalaneede? Min inni yaa yahu waɗaa ko ben maa wonnoo waɗde kon. Accidaa men ko ben amen woni waɗde kon. Accudu men e mu'un. Yaw ɗaɓɓitaa ko honɗun ben maa wonnoo waɗde, an kadi waɗaa ɗun. On tuma Alla Jeyi darii ndaari. Tawi paykoy koy fow accitii ko wonnoo fijude kon. Hino darii, hino hettii Alla Jeyi e kun paykun haali kun ɗun. Tun paykoy koy fow inni, hii, yahu dey, accu men ɗoo yahaa ɗaɓɓitoyaa ko ben maa wonnoo gollude kon nani. Alla Jeyi tawi ɗun ɗoo ŋalɗinii mo, aaninii mo. Ko honno koy paykoy ɗoo anndirta ko ben makko wonnoo gollude? Kanko o anndaa. On tuma o wulli. O immii, o hooti ko suudu, o tawoyi neene makko himo wulla kadi. Ɓaawo ari o tawi neene makko, o feƴƴi ko nder suudu, o waali himo wulla. On tuma neene makko inni, e, ko honɗun yawtinta ɗoo Alla Jeyi himo hittina? O ari o tawi Alla Jeyi no waali, o inni, ko honɗun waɗi? Ko honɗun wullataa? Ko goɗɗo piyu maa? Alla Jeyi hino jokki tun, hino wulla. Alaa hay jaabaade. Neene makko hewti jeeji, multi, lanndii haa ronki. O jeeja, o inna yo Alla Jeyi fanku, o okkoray mo kosan. Alla Jeyi saloo. O inna o okkoray mo tiga. Alla Jeey saloo, o inna o okkay mo mbuuɗi jooni ko o sooda gato. Alla Jeey saloo, o jeeji haa o ronki, haa o aanidi e hoore makko. On tuma o jeeji haa o ronki, o tawi Alla Jeey jaɓaali, o immi, o yalti. E nder ko Alla Jeey waali ɗon hino wulla kon, ɗoyngol hewtori mo ɗon, o ɗaanii. Ko ɗon o ɗaanii haa futuro heewi. Neene makko ari findini mo. Inni Alla Jeey, immo, naange mutii, futuro heewi. Immo araa yahaa hirtoyoɗen. Immo. Goɗɗo ɗaantaako haa futuro heewa, nani? On tuma Alla Jeey inni, min dey mi haari. Neene makko haali haa ronki yo immo o ara o hirto. Alla Jeey inni haari. Ɓaa neene makko etike haa ronki, oya jaɓaali immaade. On tuma o immi, o yahi fii wata o tonngu ɓeya ko hiraande, o acci ɗon Alla Jeey. Alla Jeey nde ñande ko non waaliri, o waldi, o hirtaaki. Ɓaa yehi haa weeti, gite laaɓi, neene makko ari findini mo kadi. Inni mo, awa immo jooni non, araa itten kooƴe. Ñalli, Alla Jeey inni kadi, haari, o alaa ittude kooƴe. On tuma non neene makko fuɗɗi aanude, maapo, Jamilatu aani. Jibi anndude si hawri ko fii ben makko o woni miijitaade, maa ko hombo haalani mo fii ben makko. Sabuna ɗun ɗoo hino ŋalɗina mo tun. On tuma Jamilatu aani, maapi, acci ɗon Alla Jeey hino waali. On tuma Jamilatu inni, haa ɗun ɗoo si tawii jokkirii ni, haray maapinii lan. Kaa hara ko nokkuure nden woni welataa Alla Jeey. Si ɗun ɗoo jokkirii ni, mi hootay ko mi iwunoo ton. Ko moodi an accunoo lan ton, mi yiltitoyto ton si tawii ɗun ɗoo jokkirii ni paykun kun, kun alaa jaɓude fankude, e hino jooni kadi o accii ñaamugol. Sabuna mi waawataa iwde e nokkuure, mi ara e nokkuure, mi addora ɗoo ɓiɗɗo an on, o inna o ñaamataa, o yarataa. Min dey haray mi tanƴini ko saare nden woni welataa mo. Nden ñande ɓaa yehi haa ñalli, paykun yaaway yejjutude. O immitii kadi, o fokkiti yahugol ko ley manngooje tawoya ton paykoy goreehoy makko koy ɓe fijida. E nder ko tawi ɗon paykoy koy, koy fija, koy yejjitii ko koy haalnoo hanki kon kadi. Ko non ɓe fijiri ɗon haa ɓooyti seeɗa tun kadi, paykoy koy annditi kadi. Ɓe noddindiri ɗon gooto gooto, ɓe darii ɓe sersertini, ɓe noddaali Alla Jeey. On tuma ɓe fewtondiri e Alla Jeey. Ɓe inni, ene an Alla Jeey, men innaano ma yaa yahu waɗoyaa ko ben maa woni waɗde kon. Accidaa men e ko ben amen woni waɗde kon. Men waɗa ko ben amen woni waɗde kon. Kaa an a nantaa. Min haalanii ma, min haalitanike ma, min haalanii ma, min haalitanike ma. Kaa a pahiɗii jooni. Min jeejii ma fii Alla, yahu waɗaa ko ben maa wonnoo waɗde kon. Accidaa men e ko ben amen wonnoo waɗde kon. On tuma Alla Jeey ɓerni. O siŋii ɗon paykun goo fii haɓidugol e makkun. On tuma tun, paykoy hedditii koy, koy ari koy jinngi mo. On tuma ɓe haɓi ɗon hawre muusunde, goɗɗo rewi ɗon ari senndi ɓe, haɗi ɓe inni wata ɓe piiru. On tuma o nanngi Alla Jeey, o fokkintini mo nattugol mo ko neene makko. Ɓaa ɓe ɗowti mo haa ko neene makko, ɓe inni, a, Jamilatu, o ɓiɗɗo maa doy men tawi himo haɓidee ɗa. Paykoy koy fow hino jinnga mo. E hino mo ɗoo, ɓe piyii mo no moƴƴa. On tuma tun Jamilatu inni, e, a ɗun ɗoo fuɗɗike lan maapinde. On tuma Jamilatu inni, awa on jaaraama, mi weltanike on. Yo Alla yoɓu on ko moƴƴi. Ɓaawo heddoldii e Alla Jeey, oy neene Alla Jeey, ko honɗun waɗi? Ko honɗun waɗata ma e paykoy koy? On tuma tun, Alla Jeey inni, neene, si tawii mi yaltii ɗoo mi yehii ko ley manngo e fijudugol e maɓɓe, men fijay tun seeɗa, ɓe inna yo mi accudu ɓe e ko ben maɓɓe wonnoo waɗde kon. Min kadi mi yaha mi waɗa ko ben an wonnoo waɗde kon. Min non neene, ɗon anndi kon ɗon mi faala, ko yo on haalnan ko hombo woni ben an, e ko honɗun wonnoo golle ben an. Sabu no min hilan sikkude ko min e ɓee ɗoo woni baaba gooto. E ɗun non gila neeɓi, si min fijii haa seeɗa tun, ɓe innay lan yo mi yahu mi waɗa ko ben an wonnoo waɗde kon, mi accida ɓe e ko ben maɓɓe wonnoo waɗde kon. Jooni non neene, min ko honɗun mi faalaa? Ko yo on haalanan ko honɗun wonnoo golle ben an. On tuma non fuɗɗii aaninde Jamilatu. Jamilatu ndaari, ndaari haa ronki, ndaari Alla Jeey, gite ɗen heewi tew, ɓernde nden uddi. Tawi o waawataa jaabaade Alla Jeey si wonaa wullugol. On tuma Jamilatu wulli haa ƴetti tiggaare makko nden, fitti gonɗi ɗin. O ndaari Alla Jeey ndarɗe yurmeende. Ɗun fow Alla Jeey hino darii hino ndaara, sabu no anndaa ko honɗun neene makko woni wullude. On tuma tun neene makko immii naati, yehi ɗaɓɓitoyi waliisi makko on. Ɗun anndi fewndo on tuma hari ko waliisiije njalle woodunoo. O udditi waliisi on. Tawi ben Alla Jeey hino accunoo ton piiji ɗiɗi. Ben Alla Jeey ko accunoo ko talkuru e mbuuɗi seeɗa. Neene makko ƴetti ɗun ɗon, ari tawi mo. Inni, Alla Jeey, mi anndaa si hawri a weltoray ko ben maa wonnoo gollude kon. Ben maa ko piiji ɗii ɗoo accirnoo lan. Koy mbuukoy ɗoo e nduu talkuru ɗoo. Ko honɗun woni ɗun non? Ko honɗun woni golle ben maa? Ben maa ko mbilɗotooɗo, o wujjaynooɗo. On tuma tun Alhaji inni, "Ah, neene, hiɗon sikka ɗum min aaninay lan, maapinay lan? Min ɗum maapintaa lan, aanintaa lan. Si on haalnanno ɗum ɗoo, ɓee ɗoo ɓe haalantaano lan ko ɓe woni lan haalande ɗoo kon. Innugol wondema yo mi yahu mi golloya golle ɗe ben an gollaynoo ɗen. Min mi hersiraa ɗum. Kala ko mi tawi ben an hino golla ɓaa tun, kamɓe kadi ɓe amaano haa ɓe waawi gollude ɗum ɗon, mi gollay ɗe. Hara min kadi mi hersa." On tuma tun neene makko inni, "Awa hari ɗum hino maapinimmi ko honno mi haaliranta ma ɗum. Ko ɗum ɗoo ben maa accirnoo lan ɗoo." On tuma o inni, "Alhaji, ben maa ko ɗii mbuuɗi tati ɗoo tun acci e nder jawdi kala ko mari. Ko nduu talkuru ɗoo e ɗii mbuuɗi tati ɗoo tun ben maa acci. Jooni non ɓaa Alla waɗii ko an tun o mari ɓiɗɗo, ko ɗum ɗoo marɗaa ko ronaa mo. Awa hino ɗoo talkuru ndu e hino ɗoo mbuuɗi tati ɗin." On tuma Alhaji jaɓi, weltori moƴƴa. Nden ñande ɓaa yehi haa jemmini, Alhaji fuɗɗii mooɓitude concoy makko koy, waɗa ɗum e sawdu. O mooɓi conci makko ɗin fow e paɗoy makko koy o jogiti, o waɗi ɗum e sawdu, o haɓɓi haa satti. Ɓaa weetii bimbi, o ari o tawi neene makko. On tuma o inni, "Neene, on jaaraama." Neene makko inni, "Awa." O inni, "Haray mi arii waynagol on. Miɗo faalaa yahude ɗaɓɓoya ganndal." "Ganndal hongal?" "Ganndal ngal ben an wonnoo gollitirde ngal. Sabuna e ndee saare ɗoo, mi anndaa ɗoo waɗoowo ko ben an wonnoo waɗde kon. Ɗum alaa ko saare ɗoo. Kono ko maa mi yalta, mi ndaara si tawii mi heɓoyay jannoowo lan." On tuma tun, neene Alhaji wi'i, "E Alhaji, an ko hombo tanƴiniɗaa hino waaw maa jannude ko ben maa wonnoo waɗde kon?" On tuma tun Alhaji inni, "Aa neene, mi anndaa dey ko hombo. Ɗoo ko mi anniyii, mi yaltay. Mi lanndoto haa no gasa, mi yi'ay waawɗo lan jannude ko ben an wonnoo gollude kon. Sabuna ɓiɗɗo gorko kala hino haani ɗaɓɓitude ko honɗum ben mum wonnoo waɗde, ndaara si tawii waɗay wa mum, maa si waɗay ɓuri mum." On tuma tun Jamilatu inni, "Ene Alhaji, an ko honno waawataa janngirgol nguyka?" Alhaji wi'i, "Neene, ɗum wonaa ko satti. Etagol haa ƴetta ko a jeyaa, etoo kadi haa kon ko ƴettuɗaa ɗon hara goɗɗo yi'ataa hiɗa ƴetti ɗum. Wonaa ɗum woni nguyka?" Neene makko inni, "Hii." O inni, "Awa ta fus maapin on. Si Alla jaɓi, nduu talkuru ɗoo e ɗen mecce ben an ɗon, mi gollitiray ɗe si Alla jaɓi." On tuma Jamilatu inni, "Ndaara, a jooɗotono ɗoo lanndoɗen, lanndoren seeɗa seeɗa haa humpitoɗen ko hombo waaw maa jannude ɗum. On tuma ndaaren si a waaway janngude. Kono yaa haɓɓu ɗoo sawdu maa inna a ɗaɓɓoyay jannoowo ma ɗum. Ɗum ɗon dey haray min mi sikkaa a yaaway heɓoyde. A anndaa ko hombo waaw maa jannude, a anndaa ko e saare honde yaataa janneɗaa ɗum. Ngol yaltugol maa ɗaɓɓere, taw si ɗum hino holni?" On tuma Alhaji inni, "Neene, ɗum wata maapin on. Min du'anee lan tun newnonon lan." Neene makko inni, "Awa, Alla yaa hewtoy e jam. Heɓaa ko ɓuri e moƴƴude e ko wonɗaa ɗaɓɓoyde kon." Alhaji inni, "Awa, aamiin, neene." On tuma Alhaji fokkiti, hucciti. Neene makko hino darii, hino ndaara Alhaji. Alhaji hino yaha, neene makko hino darii, hino miijitoo. Ko non Alhaji yaari haa ɓawnitii, yehi haa muutoyi, neene makko yiltii, hino wulla. On tuma Alhaji yehi, naati e ndee ladde, naati e ndee buruure, hino yaha e oo wula. Kanko tun, o rentaa hay e huunde, si wonaa ko coloy siikata, e ko kulloy siikata, e hitu kulle ladde. O seppi, o seppi e nder balɗe tati, himo yaha e ndee ladde. O weelaama, o ɗonɗaama. O yi'aali hoɗo, o fottaali hay e gooto. Ñande timmata balɗe nayi, on tuma o fottoy ɗon e mawɗo gorko. Mawɗo gorko nayeejo furɗuɗo. Mawɗo gorko on waare nden hino rawni pempuri. Mawɗo gorko on hino hippi huutooru, hino waɗi kaalaare, hino jogitii tuggordu, hino watti paɗe mukke, hino seppira doy. On tuma o fotti e Alhaji. Ɓaa ɓe fotti, mawɗo gorko on inni, "Tanaa laama e suka?" Suka on inni, "Jam tun." On tuma mawɗo gorko on maaki, "E ko honto fokkituɗaa?" On tuma Alhaji jaabi, "Aa baaba en, mi anndaa ko honto mi fokkiti." Mawɗo gorko on inni, "E, a anndaa ko honto fokkutuɗaa?" Alhaji inni, "Hii, mi anndaa." On tuma mawɗo gorko on inni, "Ko honɗum woni immunde maa?" Alhaji wi'i, "Ko ɗaɓɓugol ganndal e mecce." On tuma mawɗo gorko on wi'i, "Ko honɗum e mecce wonɗaa ɗaɓɓoyde?" On tuma Alhaji wi'i, "Ko janngugol niɓol mutugol e janngugol nguyka mi woni ɗaɓɓoyde." On tuma tun mawɗo gorko inni, "E, subhaanallahi, maa e suka." O inni, "E mbilɗagol e wujjugol?" Alhaji inni, "Hii, ko ɗin ɗon ɗiɗi." On tuma mawɗo gorko on inni, "Ko fii honɗum janngirtaa ɗin ɗon ɗiɗi?" Alhaji wi'i, "Ko ɗum wonnoo mecce ben an. Ɓaa non mi fini mi tawi ko ɗum woni mecce ben an, mi tawi wata mi hersir. Sabu na ɓiɗɗo gorko kala hino waawi waɗde ko ben mum wonnoo waɗde kon, maa ɓuri ko ben mum wonnoo waɗde kon. Ko sabu ɗum woni waɗde haa miɗo faalaa janngoyde ɗin ɗon ɗiɗi." On tuma tun mawɗo gorko inni, "A, boobo an on. Awa, yahu e jam, yo Allah walle." On tuma Allah jeyi seli, mawɗo gorko on feƴƴi. Mawɗo gorko yi'i teppe ɗiɗi tun, yeƴƴiti, noddi Allah jeyi. On tuma Allah jeyi yeƴƴiti, yiltiti, ari hewti mawɗo gorko on. Mawɗo gorko on inni, "Suka, ɓaawo nde a haalande lan ko wonɗaa janngoyde kon, miɗo faala ma yooɓinde konnguɗi tati. Ɗin konnguɗi tati ɗon non, mi okkataa ma ɗi, mi ñawlataa ma ɗi, mi yeeyay ɗi. Si tawii hino jaran ma, mi yeeya ma ɗi. Si tawii jaranaa ma, yahaa." On tuma Allah jeyi darii, miijitii seeɗa, inni, "Konnguɗi tati yeeyeteeɗi? Awa yo baaba en, ko honɗum woni ɗin konnguɗi ɗon? Miɗo faalaa ɗi soodude." On tuma mawɗo gorko on jaabii, inni, "Ɗin konnguɗi tati ɗon, konngol kala ko mbuuɗu, mi yeeyataa ma ngol." On tuma Allah jeyi inni, "Jooni, mi nanii ko maakuɗon kon. Awa jooni miɗo faalaa yo yeeyan konngol gootol, mi ndaara." On tuma mawɗo gorko wi'i, "Si en seedii ɗoo jooni, gila ɗoo, kala ko nanuɗaa innde maa hino noddee, foti hiɗa anndi on tigi, maa a anndaa on tigi. Foti nokku ko o noddu maa ɗon hino ɓatti, foti hino woɗɗi, yahu nootoyoɗaa on tigi. Wata salo nootagol, wata salu yahugol ko o noddu maa ɗon. Ko ɗum ɗoo woni konngol aranol ngol." On tuma Allah jeyi inni, "Awa mi nani, mi jaɓi." O ƴetti mbuuɗu e ɗin mbuuɗi tati ɗi ben makko accannoo mo, o jonni mawɗo gorko on, o heddori mbuuɗi ɗiɗi. On tuma mawɗo gorko on hucciti, Allah jeyi hucciti. Allah jeyi yehi teppere ɗiɗi tun, yeƴƴiti kadi. Inni, "Yaafee baaba en, yeeyitee lan kadi konngol goo. Mi ɓeydita e ɗum ɗoo." Mawɗo on darii, inni, "Awa." On tuma mawɗo gorko on wi'i, "Konngol ɗimmol ngol, kala neɗɗo mo ɓurɗaa, maa mo bettuɗaa, yaafano on tigi. Mo ɓurɗaa, maa mo bettuɗaa, yaafano on tigi." On tuma Allah jeyi inni, "Awa," fokkiti yahugol. O yehiti seeɗa kadi, o yiltiti, o nodditi mawɗo gorko on. On, "Yeeyitee lan konngol tammol ngol kadi." Mawɗo gorko on ari, inni, "Kala mo ɓurɗaa, wallito on tigi. Kala tanƴinorɗo ma, wata a bettu mo, wallito on tigi." On tuma Allah jeyi ƴetti mbuuɗu luttuɗo on, jonni mawɗo gorko on, woni mbuuɗi tati. O wi'i mo, kala nodduɗo mo, yo nooto, foti on tigi no ɓatti maa hino woɗɗi, foti on tigi no anndi mo maa ɗum anndaa mo. O wi'itii mo, kala mo o betti, maa mo o ɓuri doole, yo o yaafano on tigi hay si o tooñii on tigi. O wi'itii mo kadi, kala mo o ɓuri, yo o wallito on tigi. Kala tanƴinorɗo mo, wata o bettu mo, yo o wallito on tigi. Jooni non, Allah jeyi soodi konnguɗi ɗin tati fow, jogaaki mbuuɗi. Ko ben makko accirnoo mo kon fow, ko talkuru ndun tun o heddini jooni. Ɗun ɗaa fow, mbuuɗi ɗin, o jonnii ɗi mawɗo gorko on, o soodirii ɗi konnguɗi tati. Jooni non, Allah jeyi hucciti, mawɗo gorko on hucciti, mo kala yaari ko fokkitiri ton. Awa, Allah jeyi yehi, hino seppira doy, hino waɗa yaha yeƴƴitoo. On tuma o yahoyi ɗon haa laawol goo tun, o nani goɗɗo hino inna, "Hee kan suka hee!" On tuma Allah jeyi darii, yeƴƴitii, yi'aali hay gooto. Ndaari yeeso makko, o yi'aali hay gooto. O ndaari nano, o yi'aali. O ndaari ñaamo, o yi'aali. O tiggitii ko o woni ɗon, o haynaaki hay e huunde. O inni, "E, a, mi anndaa ko honɗun ni." Tawi o hulitii seeɗa. O inni, "A, hino gasa haray helnitin lan tun, ɓaa hilan huli, min tun ko ladde." Ɓaale wonaa mawɗo gorko on on ɗon o feƴƴi. Ko ladde ɗoo hilniti lan tun, kono naa goɗɗo waɗi hito. Ko kulle ladde tun woni gaa. Oɗo ɓattaaki lan ɗoo, mi haynaaki ɗoo hay huunde. Yo goɗɗum waɗu hito ɗoo? O'o, mi hilniti lan tun. Hay si tawii ko goɗɗo, saa waɗi lan hito, mi jaabotaako on tigi, sabu na ko ladde nii. On tuma, Allah jeyi fokkiti kadi. Yehi teppe ɗiɗi, teppe tati tun, o naniti kadi. Hino wi'a, "Hey kan yo Allah jeyi, ko an tigi goy mi noddi." On tuma Allah jeyi ni, "A, awa ɗoo non jooni, hewtii ko ittu, naanen ko suka wi'i, jooni rewii ko innde an, ɗoo ko min tigi wonaa noddeede." On tuma kadi o wattuno riili, o ndaari nani, o ndaari ñaamo, o yi'aali hay e huunde, o ɓurti ŋalɗude. O tiggitii kadi ko hoore leɗɗe fow, himo ɗaɓɓita, himo yurnoo e ley pitahoy, o yi'aali hay e huunde. O ɓurti non hulde, o ɓurti maapaade. O inni, "A, awa ɗun ɗoo ko jinna nii. Ɓaale mi nani si jinna noddii ma ko ladde an tun, si a nootike, a majjay laawol ngol, a ñallay jindude, a hettataa laawol. Kono non si tawii a nootaaki, hay fus waɗataa ma, a majjataa buruure nden." O inni jooni yo uggino tun, o gunda, o yaha. O yehi seeɗa tun kadi, o nanti kadi hino inna: "Ko an go yo Alla jeyi, mi noddii ma haa mi ronki, a nootaaki lan." On tuma Alla jeyi darii, o ɓurti aanude non. O inni jooni non, ɗoo hewtii ko hewtetee ɗon. O inni jooni o alaa nootaade. Kono o daroto haa o ndaara ko honto hito ngon woni iwrude jooni. On tuma Alla jeyi hino darii, hino ndaara, hino laƴƴa gite, hino accita hakkille, si nanay hino kasita, maa si haynoto hino memminoo. O yurnoyii ɗon tun e ley fitaare poore, o haynoyii ɗon sukaaɓe hino darii e ley ndee fitaare. O haynii ton sukaaɓe tato hino darii. O yi'i conci ɗi ɓe ɓornii ɗin. O ndaari o tawi goɗɗo hino ɓornii conci haakooji. Goɗɗo on hino ɓornii conci boɗeeji. Goɗɗo goo, goɗɗo on hino ɓornii conci daneeji. On tuma o inni: "A, ndaaraale ko yimɓe nii. Ko sukaaɓe fotoraaɓe an darii ɗon hino yewta." On tuma o inni: "A, ko ɗun ɗoo kay waawata wonde. Kono non fow e mun mi noototaako ɓe. Ɓaa to mi anndaa ɓe. Mo anndaa lan si noddii lan mi noototaako on tigi. Neɗɗo mo mi anndaa e tummbere ndee ladde ɗoo, si a noddii lan hoɗo ɓattaaki, mi noototaako ma." Alla jeyi hino haalira ɗun duy, soonditoo. On tuma o inni jooni yo yahu, ɓaawo yi'ii ko hombo woni noddude mo. O yehi seeɗa tun, hakkille makko ɗen arti. E, mawɗo on de hino yeynoo mo konnguɗi. Si goɗɗo noddii ma, si goɗɗo noddii lan yo mi nooto. Si lan anndi mo, maa si tawii mi anndaa mo, fow e mun ko yo mi nooto on tigi. O annditi de o soodu konnguɗi ɗin. O inni si o yahaali, haray ɗin mboɗi ɗon boni. Feƴƴataa ko mboɗi ɗin boni ɗon tun. Si o yahaali, goɗɗun goo hino waawi mo heɓude. Sabu na mawɗo on haalaniino mo. On tuma o inni: "A, jooni habbo mi yaha tun. Ko waawata wonde woo yo wonu." Sabu na hay si tawii wonaa fii mboɗi ɗin, yewtere mawɗo ko yewtere mawɗo. On tuma Alla jeyi seli laawol ngol. Hino ɓooga puki, hino yaha, hino ƴuwoo rewa e ley pitahoy. On tuma o ari haa o hewti, o yi'i suka nodduɓe mo ɓen hino darii. Hiɓe darii ɗon e binde woyndu, woyndu ɓeeɓundu, jesanoondu, ndu yalti ndiyan, kono yehi haa ndu ɓeeɓi. O ari o tawi hiɓe darii hiɓe yewta. Jaka ɓen sukaaɓe ɗon tato ko wuyɓe, ko nguyka woni golle maɓɓe ɗen kamɓe kadi. Kono non kamɓe ɗon ɓe ɓooyi e nguyka kan moƴƴa, sabu na ɓe heɓii jawle buy e mun. Ɓen sukaaɓe ɗon tato non, ɗon fow takko ɗon fow ko kamɓe ɓuri waawde wujjude. E jaka, hiɓe iwri wujjoygol kaŋŋe. Hiɓe wujji non saakuuji nayi kaŋŋe. Saaku mo yi'uɗaa woo, a innay ko non ɓuri ɗuuɗude. Tawi non nokku ko ɓe yahunoo to wujjugol ɗen kaŋŋeeje ɗon, ɓaa ɓe wujji haa ɓe gayni, yimɓe saare nden ɓen humpitii ɗun, jokki ɓe. E nder ko ɓe dogata kon, ɓe dogi ɓe ari haa ɗon, ɓe haynii woyndu ndun. Mo kala ƴetti saaku mun on, ɓogii ko nder woyndu nder ton. Ɓe dogi ɓe feƴƴi. Yimɓe saare nden ɓen jokkiti ɓe, ndaaraali woyndu ndun feƴƴi. Ɓaa non, ɓe yehi haa ɓe nangoyi ɓe, ɓe tawi ɓe jogaaki hay e huunde, ɓe acciti ɓe. Sukaaɓe ɓen non yiltitii ko woyndu, hiɓe faalaa yaltinde kaŋŋeeje ɗen, nattora ko maɓɓe. E jaka tawi e nder ɓen sukaaɓe ɗon tato, suka nodduɗo innde makko nden on, ko ko hoɗo maɓɓe jeyanoo. Kanko himo anndi on ɗon ko Alla jeyi wi'etee. Alla jeyi non anndaa on suka ɗon. On tuma ɓe hiwrondiri kamɓe ɗiɗo. O inni: "Ndaaraa Alla jeyi, hino woodi ko mi faalaa yaa gollan men ɗoo. Haray non ko honɗun woni ɗen golle? Ko golle ɗe ben maa wonnoo waɗde ɗen. Min hilan anndu maa. Men yaano ɗoo nokku, men wujji ton kaŋŋe, men jokkaa. Tawi men waawataa dogudude e saakuuji kaŋŋe ɗin. Men addii ɗi haa ɗoo, men untii ɗi ko woyndu ɗoo. Jooni non ɓaa meɗen anndi ko ɗun wonnoo golle ben maa ɗen, men faalaa yaa wallito men, men yaltina saakuuji ɗin. Si ɗi yaltinaama ko ɗi nayi. Si men yaltinii ɗi, ƴettaa goɗɗo, menen ɗoo tato mo kala ƴetta goɗɗo. Haray a heɓii jawdi e hoore a wujja, a walliti men tun. E hoore si a heɓii oo saaku kaŋŋe ɗoo, haray a heɓii jawdi ko yonnoraa. A ƴettay ɗun ɗoo tun, yiltoɗaa hootaa ko men, jokkaa haaju maa, heɓa ko wuuraa haa maayaa." On tuma Alla jeyi darii miijitii. O inni: "A, awa jooni mi jaɓii ko wi'uɗon kon. Haɓɓee lan ɓoggol, mi untoo, mi untanoo saakuuji ɗin, mi yaltina ɗi." On tuma ɓe yaltini ɗon lefol, ɓoggol, ɓoggol hawaangol kay. Ɓaa ɓe addii ɓoggol ngol, ɓe haɓɓoyi ngol ɗon e leggal, leggal tiiɗungal. Ɓe ari ɓe haɓɓi Alla jeyi ko keeci makko, ɓe jippiniri mo doy, haa o jippoyi, o darii ko hoore saakuuji. On tuma ɓaa o darike ko hoore saakuuji, o firti ɓoggol ngol ko keeci makko, o haɓɓi saaku, o inni yo ɓe safu, ɓe pooɗa, ɓe ƴawna. Ɓe pooɗi, ɓe ƴawni on saaku ɗon. Ɓe untiti ɓoggol ngol kadi. O haɓɓiti saaku ɗimmo, ɓe safi, ɓe ƴawni. Ɓe untiti kadi, o haɓɓi saaku tammo on, ɓe safi, ɓe ƴawni. Ɓe untiti, o haɓɓi saaku nayaɓo on, ɓe safi, ɓe ƴawni. heddii mo kanko jooni nder ton. On tuma, kamɓe wuyɓe ɓen tato, ɓe ndaarindiri. Ɓe inni, "Hey, watee yahu yangoyɗen kii yangi ɗoo fow. Aren kun paykun ɗoo, fii tun hikun untanii ɗoo ɗii saakuuji ɗoo, o hendoo ɗoo saaku. Tawa enen tampuɓe ɓen e kanko mo yanganaaki on hiɗen fota." Tun goɗɗo wi'i, "Hiɗon anndi ko no wonɗen waɗde? Udditen on saaku nayaɓo ɗon. Feccen mo pecce tati, mo kala ɓeyditanee ko saaku mun. Yehen accen paykun kun ɗoo. Ko ko ladde ni, ko buruure ni, hay gooto arataa ɗoo. Yo wonu ɗoo haa nde o maayi woo." Ɓe haldi, ɓe fotti, ɓe inni jooni ɓe waɗiray non. On tuma, ɓe sendi saaku on, ɓe ɓeyditani mo kala, ɓe rondi saakuuji kaŋŋe maɓɓe ɗin. Ɓe yehi, ɓe acci ɗon suka on. Alla jeyi kanko himo habbii tun ko ɓoggol ngol arata, himo tiggitoo. O tiggitii haa o ronki, o yi'aali ɓoggol, o nanaali hito hay e gooto. On tuma o ewnii, hay e gooto jaabaaki. On tuma o anndi ɓee ɗoo ɓe janfike mo. O jooɗii, o fuɗɗii wullude, o fuɗɗii ewnaade. Kono ɓaa ko ko tumbere buruure, o ɗo ɓattaaki. Goɗɗo yaawataa rewde takko ɗon. Hay si o sonkii haa o ronkii, ko kara han o heɓirta ɗon ballo. On tuma o jooɗii, o felliti, ɗoo ko mayde ɓuri mo ɓattaade. Sabuna nokku ko o woni ɗon, o tanƴinaaki neɗɗo yaaway rewtude ɗon. Sabuna hay gooto anndaa mo ɗon kadi, o anndaa ɗon hay nokku. Ukkuɓe mo ton ɓen, ɓe yehii ɓe accii mo ɗon. Alla jeyi jooɗii ko nder woyndu nder ton, hino muññi, hino habbii Alla. Himo anndi jooni ko mayde o habbii ɗon, wonaa walloowo mo. Awa. Kanko non ko anndinta mo niɓɓi, ko tuma yehi haa fuɗɗii niɓɓutude, o fuɗɗoo nande hito kulle buruure ɗen. Kulle ɗen fow mooɓondiray ara ko takku woyndu ɗon, sikka ndiyan hino woodi. Ko ɗon ɗe weerata haa weeta. No ñallirta non, ko non ɗe saakondirta. Ɗen ñande ɓaa yehii haa weeti, tawi jooni ko o woni miijaade, si o maayii ɗoo hannde, ko hombo haalanta neene makko wondema o maayii? Ɗun aanini mo moƴƴa, maapini mo. No ñallirta non, ɓaa yehii haa ñalli, henndu iwroyi ko iwri, hino wondi e nduluuru, hino ara. On tuma tun, Alla jeyi wi'i, "Hee, taw ko honɗun nii? Taw si naa ndiyan faalaa arde, woɓɓinana lan ko mi waalata ɗoo. Kaa ko honɗun woni waɗde ɗun hito?" Ɓaa henndu ndun hewti, waɗi ɗon nduluuru taarondiri ɗon haa ƴettoyi ɓoggol ngol, ferii ko nder woyndu, sabuna ɓeya sukaaɓe tato ɓe yejjutuno firtugol ɓoggol ngol. Ɓaa nduluuru ndun hewti, ƴetti ɓoggol ngol, bogitii ko nder woyndu. Ɓaawo ɓoggol ngol yanii nder ton, Alla jeyi sikki ko goɗɗo ari, maa hara ko yimɓe goo ari fii wallugol mo. O nangi ɓoggol ngol, o safi, o ƴawi, o meppi, o ƴawi, o ƴawi haa o yalti. O haynaaki hay gooto takko ɗon. O haynoyi nduluuru ndun hino muutoyoo. O anndi ko nduu henndu ɗoo ferii ɓoggol ngol nder ton. O yi'aali ɗon hay e gooto. On tuma o inni jooni, yo rewtu ko o iwrunoo ɗon. Yo rewtu ko o rewnoo ɗon, o arta ko laawol, o jokkitoo laawol makko ngol hara o yiltaaki. On tuma o ƴetti ngol laawol ɗon, himo seppa, himo yaha, himo yimora seeɗa, himo jaarora seeɗa, himo janngora seeɗa. Ko non o yaari haa o fuɗɗii nande woɓɓe hino una, tawi alansaraa yoroyi, o fuɗɗii nande woɓɓe hino una, woɓɓe hino wesa, woɓɓe hino soppa, woɓɓe hino teena, gerto hino jogga, colli hino waɗa hito, o anndi o ɓattike hoɗo, o ɓattike saare. E nder non ko o ɓattotoo ko saare ɗon, tawi niɓɓii seeɗa. Laawol goo tun, a sikkay goɗɗo inni mo yo yeƴƴitee, yo ndaariri senngo ñaamo makko. O ndaariri ton tun, o haynii ɓeya sukaaɓe tato untunooɓe mo ɓen ko nder woyndu, acci mo ɗon yehi. O tawi ɗon hiɓe jooɗii ɗon e ley manngohi, hino wa'i wa si hiɓe fowtii. On tuma o ñewnti, o ñenti, o ari haa takko maɓɓe, ɓe anndaali o jooɗii. O nani kisan hiɓe na ene, jooni non ko honno gerdeten enen e ɗii saakuuji men kaŋŋe ɗoo? Ɗoo, ndaaren ko honto suuɗeten ɗi. Si wonaa ɗun, si en naatii ko saare ɗoo, ɓee ɗoo ɓe ɓay anndude, ɓe faalete anndude ko honɗun rondiɗen. Si ɓe anndii le ko kaŋŋe jogiɗen, ɓe jaɓitay kaŋŋeeje ɗen. Ɗoo non haray ɓaa futuro heewi, accen haa niɓɓita, naatoyen non. Tawi jaka takko ko ɓe jooɗii ɗon, berɗe hino takko maɓɓe ɗon. On tuma tun suka goo inni, ndaaron, min ko honɗun mi yi'i ɗoo? Ƴetten ɗii saakuuji kaŋŋe ɗoo, naɓen ko berɗe ɗaa, jesen gayɗe tati, surren ɗi ton. Si ko ton ɗi woni, hay e gooto sustaa yahande ɗi, ɓaa haray ko berɗe. Ko enen tun susta ɗi yahande ɓaa hiɗen anndi ko honɗun accuɗen ton. Ɗun fow Alla jeyi hino jooɗii, hino nande ko ɓe woni haalde kon. Himo renti ɓe, himo nande ɓe, himo anndi hiɓe ɗon, Kamɓe ɓe rentaa mo, ɓe anndaa himo takko maɓɓe ɗon. Ɓe haldi, ɓe fotti yo ɓe waɗir non. Alla Jeŋ hino darii, hino hetti, hino nande ko ɓe woni haalde kon. On tuma ɓe immi, ɓe yehi, ɓe waɗiri non. Ɓe surri ton saakuuji ɗin fop, ɓe arti. Ɓe naati ko nder saare, ɓe hunii laawol yimɓe saare nden, ɓe werni ɓe, ɗaɓɓani ɓe ko ɓe wona. On tuma Alla Jeŋ kanko kadi, o immii ɗon, o naati ko nder saare. Kanko non ɓaa o naati ko lanɗo saare nden on o wonnoo lanndaade fii mum. O lanndii haa ɓe sappini mo galle lanɗo on. O immii, o ari. O salmini, ɓe salmitii. O hunii laawol. On tuma lanɗo on inni, "Enee suka, ko an woni hombo? E ko honɗum woni immunde maa?" On tuma Alla Jeŋ wi'i, "Ko min wi'etee Alla Jeŋ. Miɗo iwri e ndee saare wi'eteende ɗoo Buubeere. Miɗo fokkitunoo ɗaɓɓoygol mecce. Alla waɗi mi yehii haa nokku, Alla arsiki lan ɗon ganndal, ganndal mawnungal, ganndal teddungal. Tawi ngal ganndal ɗon ko lanɗo tun mi waawata golludude e mum e fee ngal ɗon ganndal. Min ni jooni, maa mi ɗaɓɓita lanɗo saare nden ɗoo, mi ara fii yo men golludu." On tuma tun lanɗo on inni, "Ganndal ngal heɓuɗaa ngal tawata ko an e lanɗo tun waawata gollidude?" On tuma tun Alla Jeŋ wi'i, "Hii, ganndal ngal mi jogitii ngal, ko min e lanɗo tun waawata gollidude e maggal." On tuma lanɗo wi'i, "Honɗum e noone ganndal?" Alla Jeŋ wi'i, "Kala mummunte ko waɗi hawa, mi annday, mi nanay. Si hawrii ko nagge huuni, mi nanay. Si ko gertogal joggi, mi nanay. Hay si tawii ko biigal heri, mi nanay. Kala ko colu waɗi hito, mi annday ko honɗum ko wi'i. Noone man e mumminteeji ɗin, si waɗii hito, haray lan anndi ko honɗum ngon hito ɗon firti." On tuma lanɗo inni, "E, awa ɗum ɗon non, si hawrii ko goonga, haray mi yi'ii ko mi wonnoo ɗaɓɓude kon. Sabuna dey, ko sifa maa tun wonnoo alaa ko laamu an, kono ko hedditii kon fow hilan mari. Hilan mari marɓe darnde, hilan mari marɓe doole, hilan mari marɓe jawle. Noone man e gannde ɗen hilan mari hari. Haa heddii noone ngal ganndal ngal wonɗaa haalde fii mum ɗoo." On tuma lanɗo on wi'i, "Ndaara, a ɗayna lan woni." O inni, "Hii, kala ko waɗi hito e nder mummunte hoy koy, mi firtante ko honɗum woni ɗum." E nder ko ɓe yewtata ɗum tun, colu waɗi hito. On tuma tun lanɗo on inni, "Awa, wonaa yen juuti yewtere. Kun colun ɗoo waɗi hito. Ko honɗum kun waɗani hito? Ko honɗum kun wi'i ɗon?" On tuma tun Alla Jeŋ wi'i, "Colun kun woo ko berɗe mon. Min non mi anndaa kon to ɗi hikkori. Si on yehii ton, kala yahuɗo ton, o yi'ay ton qaburuuji tati kesi. Si on jesitii ɗin qaburuuji, haray saakuuji tati kaŋŋe hino nder ton, moolanaaɗi non." On tuma tun lanɗo on jali. O inni, "Nee?" O inni, "Hii." O inni, "Awa ɗon laaɓii poy. Jooni laaɓa." On tuma lanɗo on noddi ɗon sukaaɓe tato, kelɗuɓe non, marɓe doole. O inni, "Yaadanay lan e kun cukalun ɗoo, haa hewton ko berɗe. Ɗaɓɓiton qaburuuji ɗi o wi'i ɗin. Si hawrii on jesii ton ɗin qaburuuji, o yi'ii ton kaŋŋe, aron addanon lan saakuuji ɗin, kañum ma e suka on. Si hawrii non on yehii haa ko berɗe ton, o yi'aali qaburuuji kesi, o yi'aali kaŋŋe, addanon lan mo ɗoo, haray mi anndii ko fenoowo nii, o arii haa ko laamu an, o fenanii lan, mi wara mo." On tuma sukaaɓe ɓen inni, "Awa lanɗo on, ɗum ko jooni waɗata." On tuma ɓe feƴƴi, on tuma suka gooto woni yeeso, ɓeya ɗiɗo woni ɓaawo. Alla Jeŋ hino hakkunde, hiɓe yaade ko berɗe. On tuma ɓaa ɓe arii haa ɓe hewtii ko nder berɗe, ɓe yi'i qaburuuji ɗin tati. Ɓe tawi ɗii ɗoo neeɓaali ko ɗi jesaa, neeɓaali ko ɗi ombitaa. On tuma tun goɗɗo e maɓɓe wi'i, "Enee Alla Jeŋ, ko ɗii qaburuuji ɗoo wonɗaa wi'ude?" O wi'i, "A, min mi yi'aali, mi anndaa, ko colun kun haali mi nani. Irtee ɗon ndaaron." On tuma ɓe irti, ɓe ndaari, ɓe tawi ko goonga, ko saakuuji woni ton. Ɓe anndaa non si tawii ko kaŋŋe woni ton, e si wonaa kaŋŋe. Haa ɓe yaltini saakuuji ɗin, ɓe rondii ɗi. Ɓe feƴƴini Alla Jeŋ yeeso, o inni ɓaawo annditay laawol ngol jooni. Ɓe arti ko galle ko lanɗo on. Haa ɓe arti ko galle ko lanɗo on, ɓe joƴƴini saakuuji ɗin yeeso lanɗo on. On tuma lanɗo on inni, "Ko honno wayi? On yi'ii qaburuuji ɗin, ko saakuuji ɗin nii?" Sukaaɓe wi'i, "Hii, ko saakuuji ɗin nii." O inni, "Ko honɗum woni ton?" Ɓe wi'i, "Men firtaali dey taw lanɗo on. Hiɗo waawi men newnande men firta men annda ko honɗum woni nder ton." Haray hannde taalol ngol en haaɗinay ngol ɗoo tawo, sabuna ngol juutii moƴƴa, en artoyay e deuxième partie on kadi si Alla jaɓii. Ko taalol welngol non, ko taalol fotungol. Hettoɗen ngol tun, ko honno Alla Jeŋ e oo lanɗo ɗoo e sakkitoroyta e nguu laamu oo lanɗo. Hakkunde makko e hoddiiɓe ɓen nder ton, hakkunde makko e sonnaajo lanɗo on. Ɓaawo nde paykun kun hollirde kalabanteyaagal, hollira wondema hino nana yewtere colli e hinole himo anndi o bettu ɓeya hiɓe yewta, o anndi ko honto ɓe wallini. O ari o wi'i wondema kanko o nanay haala mummunte. Jooni non, ko goonga o nanay haala mummunte si wonaa goonga, ko honno lanɗo on anndirta? Ko honto o seedoyta e lanɗo on? Ɗum ɗon ko e deuxième partie on, si Allah jaɓi, feƴƴoyta. Haray wato yejjutu abonagol ngol, e laykugol ngol, e partageugol ngol, fii yo woɓɓe goo kadi waawo arde ɗoo, ittoo loko, hettoo taali e tinndi e haala Pular, annditen finaa-tawaaji e piiji feƴƴuɗi, si Allah jaɓi. En ko deuxième partie, haray ɗoo e ɗum en yahay yettoyen tawo ɓee wonɓe winndude inɗe maɓɓe ɗen ko commentaire-ji. Kala faalaaɗo yetteede innde mun nden, e mo faalaa okkude dédicace woo, yo o winndu innde makko nden ko commentaire-ji, o wattora ɗon keerji ɗin. Jooni si tawii waɗugol taali ɗi anndantaa hoore maa ɗi wonday e mun fow image-ji, si ƴettanay en tan buy, saaji goo en profitoto, waɗen taali hay si tawii illustretaake image-ji yaadayɗi e ko wonaa haaleede kon. Kono ɓaa haray ko ɓuri e wondude e ɗuma on ko histoire on, haray e wattay waɗirde sifa nii taali goo si Allah jaɓi. Kono ɗum haɗataa kadi e waɗoyay goɗɗi goo kadi hara hiɗi wondi e image-ji hollirayɗi ko wonaa haaleede kon e no woni yaarude non. Yehen yettoyen ɓee wonɓe winndude inɗe maɓɓe ɗen ko taali. Haray en fuɗɗoray ɗon. Haray en salminay ɗoo Mariyatu Jallo e Alfa Bubakar. Salminen ɗon kadi Bassiro jibinande Kurkule. En salminay ɗon kadi Sirajo Balde. Salminen ɗon kadi Aminata Sane. Salminen ɗon kadi Mammadu Hawa Jallo depuis ton e Labe. En salminay ɗon kadi Mammadu Muttaru Jallo Maali Buruwal Petit. En salminay ɗon kadi Ceerno Mammadu Ba Caangel Boori. En salmitay ɗon kadi Hajja Bari depuis ton e Gunaas. Salminen ɗon kadi Amzo Suware jibinande Maali. Salminen ɗon kadi Barkatu Jaawo depuis ton e Madina Gunaas. Salminen ɗon kadi Abdullahi Ba. Salminen ɗon kadi Mariama Jallo Senegaali, Madam Ba. Salminen ɗon kadi Hasanatu Sow depuis ton e Angola. Salminen ɗon kadi Abdullahi Bari. Salminen ɗon kadi Ba Sulaymana Bakuba depuis ton e Paris, France. Salminen ɗon kadi Mammadu Bari Sita Cologne. En salminay ɗon kadi Alseni Kante Leeluma Korbe Ñegere Dumum Bala, wontirɓe ton e leydi Senegaali, Yombol Tournant. Salminen ɗon kadi Mariama Balde. Salminen ɗon kadi Jeynabu Jallo. Salminen ɗon kadi Kajjatu Jallo depuis ton e Konakiri. Salminen ɗon kadi Aminata wontiɗo ton e leydi Angola. Salminen ɗon kadi Hajja Binta Ba depuis ton e Timbi Madina. Salminen ɗon kadi Hawa Jallo, Madam Maaja depuis ton e Gambi. Salminen ɗon kadi Umaru Sow, Senegal, wontirɓe ton e leydi Espagne. En salminay ɗon kadi Adama Kante, Senegal. En salminay ɗon kadi Haruna Jallo Dara, wontirɓe ton e Mboro. En salminay ɗon kadi Mamadou Dian Sow depuis ton e France. En salminay ɗon kadi Haruna Ly depuis ton e Madi Boubou City. Salminen ɗon kadi Papis Dabo depuis ton e Kédougou, Itato, leydi Senegal. En salminay ɗon kadi Ba Mamadou Pita depuis ton e leydi France. En salminay ɗon kadi Mamadou Yaya Sall depuis ton e Dakar, Kermassar. Salminen ɗon kadi Mariama Ba. Salminen ɗon kadi Aissatou Diallo, wontirɓe ton e leydi Gambi. Salminen ɗon kadi Fatoumata Ba Dalaba. Salminen ɗon kadi Mariama Bari Belgique. Salminen ɗon kadi Aissatou Diallo, wontirɓe ton e leydi Liberia. Salminen ɗon kadi Amadou Diallo, Senegal. En salminay ɗon kadi Mamadou Baylo Ba, wo himo salmina ɗon Adama Hawa Ba. Himo salmina ɗon kadi Abdullahi Diallo, wo himo salmina ɗon kadi Sadou, o salmina ɗon kadi Alpha Umaru, wo himo salmina ɗon kadi Mamadou Diang, wo haray o weltike moƴƴa. Salminen ɗon kadi Juma Dial. Salminen ɗon kadi Salimatu Diallo depuis ton e Senegal. En salminay ɗon kadi Maymuna Kamara depuis ton e Senegal, wo himo habbi innde makko nden ko commentaire ji. Awa hino ɗo innde ma nden nani, Mariama Kamara depuis ton e Senegal. O weltanaama. En salminay ɗon kadi Aminatu Buruwal Gilintim Ohel, wo himo ɗon e leydi Senegal, croisement 22, précisément Parcelles Assainies, wo himo salmina ɗon bandiraawo makko on, Mudassiru Ba, jibinande Buruwal Gilintin Ɓohel. Haray on salminaama, on weltanaama. Salminen ɗon kadi Binta Diallo. Salminen ɗon Mariama Ba, Sénégal, wontirɓe toon e Grand Yoff. Salminen ɗon Boubacar Ba, wontirɓe toon e Fouta, Sénégal. Wo himo salmina ɗon Silimani Dem, Madina Gounass, e Fama Thiam, e Binta Ly. Haray ɓe fow ɓe salminaama, ɓe weltanaama. Salminen ɗon kadi Safiatou Diallo, depuis toon e Dakar. En salminay ɗon kadi Maimouna Camara, depuis toon e Sénégal, wo himo salmina biro makko depuis toon e France. En salminay ɗon kadi Fatoumata, wontirɓe toon e leydi Libi. Salminen ɗon kadi Hawli Dia, leydi Sénégal. Salminen ɗon kadi Mamadou Momini Teluel, depuis toon e Paris, France. Wo haray himo yiɗi hettagol Taali e Tindi Pular TV, haray kamɓe kadi ɓe weltanaama, awa ɓe jarnaama. Salminen ɗon kadi Ramatullahi Diallo, depuis toon e Banjulu, Gambi, Serekunda. Salminen ɗon kadi Abdourahmane Diallo, Ngeruwal. En salminay ɗon kadi Hajja Aissatou Sadio Diallo, depuis toon e leydi Sénégal. En salminay ɗon kadi Awa Mbaalo, depuis toon e Dakar. Salminen ɗon kadi Mamadou Ly, Sénégal. Salminen ɗon kadi Moustapha Bal, depuis toon e Madina Gounass. En salminay ɗon kadi Fatoumata Bari, depuis toon e Lebekereng. Salminen ɗon kadi Riyane Julde Diallo. Salminen ɗon kadi Ibrahima Diallo, depuis toon e Sénégal, région de Sédhiou. Salminen ɗon kadi Ceerno Sulaymana Telimile, wontirɓe toon e leydi Sénégal, Dakar. Jooɗorɓe ɗon e croisement Tiwawon Peul. Haray kamɓe kadi ɓe weltanaama moƴƴa, ɓe salminaama. Salminen ɗon kadi Ramata Diallo. Salminen ɗon kadi Saidou Diallo, depuis toon e Guinée Conakry, Kindiya, Baren Afia. Salminen ɗon kadi Hawa Diaw, depuis toon e Madina Gounass. Salminen ɗon kadi Abdoullahi Sissoko, depuis toon e Madina Gounass. Salminen ɗon kadi Hawa Diallo, wontirɓe toon e leydi Gambi. Salminen ɗon kadi Korka Diallo, depuis toon e Kolda. Salminen ɗon kadi Husi Diaw. Salminen ɗon kadi Sayku Camara Ngeruwal. Wo himo salmina ɗon sonnaajo makko on Aissa Ngeruwal Fereya. Salminen ɗon kadi Mamadou Dioum, wo ko kanko Mamadou Dioum, giɗo Fatoumata Diallo. Yo Allah waɗu barke e dewgal ngal. En salminay ɗon kadi Ousmane Ba Bija Koto. Haray kamɓe kadi ɓe weltanaama. En salminay ɗon kadi Ibrahima Bari. Haray on fow on salminaama, on weltanaama, on jarnaama. En ko deuxième partie kadi, si Allah jaɓi.